Bismillahirrahmanirrahim. Cagal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, eɗen jogui belamma mawɗo arde ɗo hande rendude nde ɗo hirde e fasiraɓe sehilaɓe ɓe jiiduɗen golle to banggue ɗemgal ngal walla ni to banggue journalisme jadiyankagal ha e animation. Ibrahima Saydou Dia ino yonanno so tawi Amadou Djiby Bari wiyoyen umma ha Dakar garen ha ɗo wadde nde ɗo yewtere ko yidde tan yajnande en e ɓeydude teddungal, kono waɗoɓe ɗum nan ɗo e nder diwan o kanko Ibrahima Saydou Dia ko hen o jeeya. Monsieur le maire, an joom wuuro walla joɗaniɗo ɗum ɗo almami tedduɗo joɗaniɗo ɗo diine, joɗaniɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, onon teddiniraɓe jamma o debbo o e gorko o, onon bismaɓe tedduɓe, onon jaydiyankoɓe, onon foof min mbi on yo jaam e kisal Allah wone moon. Eɗen jogui belamma mawɗo hande arde ɗo e ngoɗo wuuro e koyɗe pele men gadani ɗo e Tummoguen, saabu wonde ɗum pele men gadani arde ɗo yeti ko ɗum waɗi eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓeydu kala barke mo wanno e ngoɗo wuuro. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala nde Allah ɓamtata wuuro ngo kala ko sohli to banggue ɓamtare e ina moƴƴina gurdam aade e dewal Allah, yo Allah waɗ ɗum e ngoɗo wuuro. Amadou Djiby Bari a jarama, a rokkino min ɓundu, kono kadi ko joni ɓurɗa rokkude min ɓundu, saabu a nanni min, a yettini men e jokliɗo min meeɗa yettade, te nde min jettiɗo min nimsani e gargol amen e nder oɗo nokku tarih. Mi sikki Mariam Malik Sy haali nani, ɓundu ko mofti ko ina heewi sanne. Caggal ɗum ɗo foof, onon hilifaɓe tedduɓe, monsieur le maire, monsieur le directeur, mi sikki coordinateur Pastef nan ɗo, monsieur le parrain ko PCA, min mbi on kalif mon Allah laawol ɗimmol ngoɗo wuuro wiyetengo Tummoguen. Min mbi mon kalif mon Allah jaydiyankoɓe wonɓe ɗo, saabu koɓe mbaɗata ko hande communication no ɓe udditori ni ɓundu, saji wona ɓundunki ina wawi mbasa ɗum andude walla mbasa wawde ɓedde ɗum. koɓe mbaɗata ko ɗo ko ma goto e mabɓe nattuɗo wonde walla ummo ɗo ɓe mbawa won wiide sonno kaari wonno ɗo, wadde ɓe jari duusɗe duusonde, kono kadi wuuro ngo garɗen ngo ɗo min mbi on, min kalfini moon Allah, neɗɗo so yontamo koye yonto mum tan wawi wadde hande ko onon jonta. Allah ko onon yontini, wuuro ngo ala courant, ina waɗi ndiyam mataw, ina waɗi école, ina waɗi oɗo, kono ina sohli gueɗe kewɗe to banggue ɓamtare. Min ñaagowo mon to banggue courant to, hayso tawi ko gueɗal gotal tan natti noon ɗum e nder programme PUDC baɗeteɗo o to banggue courant, yetto ɗo e Tummoguen, yetto e Guritariɗe fof, min kalfini mon ɗum Allah. Caggal ɗum garaten koye titode nde ɓe mbiri hen yon kal ko fati e kiɗɗi woni les castes, hol nafoore mum e nder rendo, hol iwdi mum, holto ummi e ko way noon. Hade men noon nadde e nder haala ka, eɗen jiiɗi haalde caste woni kinde, holto woni iwdi mum, woni origine, holto ɗum tawate, beele koye leñol fulɓe tan tawate walla nane leƴƴi goɗɗi e holɗin leƴƴi, holi no kinde fulɓe peccori e hinde foof holko halfina, hol nafoore kinde e nder rendo, kono kadi hol caɗele gonɗe e nder kinde e nder rendo, ko ɗum ɗo jiɗɗen haalde e nder nde ɗo yewtere. Eɗen puɗɗoro noon aya tawateɗe e suratul hujurat, aya 13 ɓiiju, ɗo jomiraɗo wino en ina eero innama aade wiya ayyuhannas
inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah ataqakum inna Allahu alimun khabir. Oɗo aya jomiraɗo wi en ko onon yimɓe, o wiyani onon julɓe, ya ayyuhan nas, e hey mon yimɓe, o wi mi tagi on dewol e gorol. inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. duttimi mbaɗmi on leƴƴi, e nder leƴƴi ɗi peccumi ɗum e kinde. enen mbiyeten ko kinde les castes, kono noon sa yeehi e leyɗele arabeɓe to ɓurade jippi to, kamɓe ɓe mbiyata ɗum mataw ko cuuɗi, kamɓe ko cuuɗe ɓe mbiyata ɗum ko les castes. kono jomiraɗo wi mi waɗirani on leƴƴi, mi waɗirani on kindi so wona beela oɗon gandodira. kettenen ɗo no moƴƴi. o yo waɗirani e feccani en e leƴƴi, o feccani en e kindi so wona beela eɗen gandodira. e nder gandodiral ngal ganden hen mbawka Allah no serdiri en to banggue guuri ɓalɗi, no serdiri en to banggue ɗemɗe, kono no serdiri en kadi to banggue no peccirɗen koye men to banggue kindi. o wi kono ɗum ɗo fof ko bolle puyɗe. ay ko tiiɗi ko inna akramakum inda Allah ataqakum. tiiɗi tan ko kulol Allah ngol. wadde firtiɗo tan aya oɗo sappo e tati ɗiɗi suratul hujurat wi en ko beeleɗa foof gona e nder kinɗe ɗe, kono kala ko mbawɗa wonde ina wawi naftude rendo ngo, kono ko tiiɗi jomiraɗo ko tiiɗi ɗum ko yo taw ka kulɗo Allah. wadde en paami kinɗe ɗe ɓuuri, min ɓuuri, kaari ɓuuri, ko ɓe ɓuuri, ɓe ko rimɓe, ɓe ko ɗum ɗo. Allah wi mi wonda ko ɗum, tiiɗimi tan ko yo taw ko hulɓe Allah. wadde kulɗo Allah o ko kañum woni mbo Allah hiisi, o hiisaki ko ɓeɗo ɓuuri walla ko ni feccira. kinɗe noon ko mbiten ko wona ngare mbaɗen waɗi ɗum, wona yimɓe jooɗi e batu mbi peccen koye men e kinde. ala anduɓe koyri wonde ko wiyete ko les castes, ko jibini ɗum ko la fragilité d'une société. tawat ko la société est vulnérable, tawat ko rendo ngon ɗon ina farwi, c'est à dire ɓuuri hewde kinde ko rendoji ɗi ganduɗa ɗi koko lommi hakkude jeerede le désert et la forêt e dunde. rendo so lommi ɗo, hen sahaji ko honoɓe jawti, hen sahaji ko safalɓe dahoɓe, gonɗon rendo yilanto hoore mum holto feccirta gueɗe ɗe, moni foof wodoɗo heeda. mbaɗono Seydou Kane wi wonde c'est la fragilité, c'est la vulnérabilité d'une société qui fait la stratification sociale. manam ko yowiti e kinde ko parogol rendo ngo, walla wonde ɗum e nokku kulhuli, nokku danger addanto ɗum wadde kinde, beele ɓeene keedato, ɓe keeda ga. wadde wona ngare mbaɗen waɗi ɗum, ko ɗum saabi hayso hande en mbi eɗen itta kinde, wona ngare itten kadi ittata ɗum ko namdino ɗum ko taaride l'environnement, ko taaride ndi hande walla yonto oɗo yarata ɗo, ko kañum ittata kindi. won wiɓe ari guila e 9e siècle, won wiɓe ari e 15e siècle, kono eɗen mbawi wiide ɓuuri ɗon. so tawi en garti ga e nder leydi Sénégal, ɓe hen mbi ɗum feeñi koye royaume du Tekrour, woɓɓe mbi ala hade nden l'empire du Ghana et l'empire du Mali ina waɗi ko wiyete ko kinde, saabu kinde ɗe jibina koye pacte social mo Soundiata Keita sifodirno e Soumagourou Kanté e nder haareji, hono noɓe mbaɗirno ni e la charte de Kankuran Fuga, noɓe mbaɗirɗo ni ɓe pecci ɗum to banggue ndenɗirago, ko hono noon ɓe pecciri ɗum to banggue kinde. Allahu alam, ko Allah tan andi. kono wona enen leñol men tan heewi kinde ni yimɓe hewɓe woni les castes mbi jibina ko inde jibina. won wiɓe to inde to koye hedde 3000 ans walla kinde ina jaara hande e duuɓi ujunnaji tati, manam ina kecci jibingol annabi Isa ko ina wona hakke ujunere hitande ngakkude seeɗa. kala rendoje kewɗi mawɗi kadi ina maahi e maale kindi. mawnugol rendo ngo ina gasa fecce to banggue stratification peccugol waɗe ƴele to banggue kindi. sin dokki yeru e arabeɓe, leyɗele arabeɓe, makkatal mukarrama to nelaɗo Allah jibina to, nde o ari nde o tawi makka ina waɗi 364 castes, ina waɗi 360 e kinɗe nayyi. aɗa andi enen kinɗe men ko 12. e tawi makka kini waɗi 360 e kinɗe nayyi. kinɗe nayyi mawɗe ɗe ni dañana senamaji nayyi mawɗi woni Laata, Huzza, Manat e Hubal.
ɗiɗo sanamaji nayyi garti kinɗe nayyi mawɗe ɗe wadde wona gueɗal men enen tan ina gasa noon taw kamɓe noɓe mbiyata ni kinde tawa enen wona noon mbireten kindi kamɓe ko cuuɗi ko galleji ende mbiɗen ko ina wona duuɓi capantati joni duuɓi ujunnaji tati ina waɗi kinɗi nayyi mawɗi toon to ende to ɗum koɓe mbiyata vernas ina waɗi hen hindi to ende witede cachatria ɓen ɗon ko les guerrier hande jerodirten ga e leƴol men ko seɓɓe ina waɗi toon hendu witede vaishia nden ɗon yerodirte ɗo ko les commerçant yeeyoɓe walla julankoɓe ina waɗi hindi witede choudra to ende to nden witede serviteur enen mbiyatenɓe ɗo ko gallunkoɓe walla jeeyaɓe ina waɗi ko wiyete dadit noon woni les intouchables enen mbiyatanɓe ko nefateɓe so tawi en pirdi ɗum noɓe kaldeni wona ende tan to jibina to waɗi kindi wona enen tan mbaɗi kindi Europe e hoore mum waɗi kindi saabu godal ngal helmere kasta nde e nder ɗemgal portugais hayso tawi ɓe ƴetti ɗum ko deɓe ngari ga e nde ende nde kasta portugais kasta espagnol kasta français so helmere woodi tan tawat ko won ko wodni ɗum ko godal ngal hunde nde waɗata ɗum wodde Allah andi noon holko somate e nder hunde nde kamɓe nden ɓe pecci ɗum tan koye kinɗe tati mawɗi noblesse woni ndimagu clergé ko fati e diine et les paysans joguiɓe ko fati e ndema walla ko nguura nde kasta iwi kamɓe leyɗele Europe ɓe jeeyi ha ɓooyi wona kamɓe mbi itten kinde e men ala ko wiyete l'industrialisation ko kañum itti woni mbaylari nde ari nde kañum itti kinɗe ɗe kono nde kinɗe iwi tan les kastes nde iwi tan jari ɗon koko wiyete ko les classes sociales hankkadi ko fati e gurdam natti qimede e jibinande natti qimede e iwde watti qimede e daƴal ko ɗum waɗi jibina toon ko wiyete bourgeoisie et prolétariat hankkadi ɓe qimoto ko fati e peccugol renndo ngo ɓe qimoto ɗum ko e dañal walla basal kono ɓe qimata ko ɗum to banggue iwde ɗum firti ko elle tan innama aade wawa wurde rendo potal wawa wurde e renda potal elle innama aade wawa wurde tan taw kamɓe fof koɓe gotum te aayo o to haalanno en koko fati e gotago hay somi fecciri on ɗum ɗo yon paam kon gotum tiiɗi ɗo tan ko wonde nde juulɗo e hulde Allah sen gari ɗo e nder leydi men jolfuɓe ina mbaɗi ɗum sereraɓe ina mbaɗi kindi soninki ne mbaɗi hindi sewninki sa yeehi honono fulɓe jogorini doge tati ko noon soninkoɓe jogori doge tati rogere witede horon rimɓe ñaha malo e rogere witede komo e nder soninkoɓe kamɓe noon ko jettoɗe ɗe lawoto kinɗe ɗe waɗa ɓe rimɓe waɗa ɓe rimayɓe joni garen hindi e nder rendo fulɓe rendoji men e nder leƴƴi Sénégal kewɗi kadi ine jogui kindi mataw leñol ngol ala kindi tan hinde tan ɗo e nder leydi Sénégal ko leñol joolaji joola en ngala kindi ko gonga noon ɓe jogui pecce nder nderi kono waɗa kinde so ɗum ala ko leƴƴi tokosi ɗi ganduɗa ɗi kañumen kewani ha ko ina pecco to banggue kinde taw kadi iwdi men koye leyɗele mbaɗe Togo en eko way noon ko wayno Bassari en ko wayno Belgique en e woɗɓe waaɓe hono noon leƴƴi Sénégal ko ɓuri ko hen hewde mahi koye maale kinde sa ƴeewi joni hono no Pulaar fecciri ni walla no Fulɓe fecciri ni sa ƴeewi deftere Ablaye Bara Diop yo Allah yurmomo yafomo witede la société wolof kanko e hoore makko ko noon o fecciri kinde ɗe o wi doge gonɗe ɗe ga e Pulaar ko ɗen doge tawate e nder jolfe woodi ko wiyete ko rimɓe woodi koɓe mbiyata ñemɓe woodi koɓe mbiyata rimayɓe ɓe o wi ko noon ɗum woni toonete enenne ga e nder rendo men to banggue la stratification sociale haade men naade e kinde sappo e ɗiɗi ɗe kinde sappo e ɗiɗi ɗe pecci koye doge tati ina waɗi rogere nde ɓe mbiyata rimɓe ina tawi hen kinɗi joyyi ina waɗi rogere nde ɓe mbiyata ñemɓe ina tawi hen kinɗi joyyi e jeegom ina waɗi rogere tataɓɓiri ko hinde wotere woni hen ɗo ɓe mbiya gallunkoɓe to ɓe mbiya jiyaɓe e wal kala koɓe mbawi wiyede ma en gar e holko woni sababu wiide ɗe so tawi saaha o rokki so tawi en kaali reñol fulɓe ko kinɗi joyyi ɓe mbiyata rimɓe ko biyeteɗo pullo woni gaynako o ɓe mbiyata rimɓe ko jawanɗo ɓe mbiyata dimo ko toroɗo ɓe mbiyata dimo ko cubballa ɓe mbiyata dimo ko ceɗɗo woni pecce joyyi gonɗi e nder nde ɗo rogere kinɗe joyyi gonɗi e nder nde ɗo rogere to ɓanggue fulɓe to enen fulɓe ko leñol ngol kono so en natti e nder leñol ngol kadi haɗata eɗen tawa hen hinde wiyetede fulɓe saabu godal ngal Dakar haɗani godal ngal Dakar ville
haɗani goɗal ngal Grand Dakar no pamir tan wadde ɗum ɗo haɗa wonde leñol ngol fof fulɓe haɗata so natti e nder leñol men ina waɗi hinde witede fulɓe ɓen ketti koye gaynako kamɓe ko c'est des nomades koɓe hoɗa egga en hoɗore eggoro noon ina addana ni leñol kadi wadde kindi holko addanta hoɗore eggoro leñol wadde kindi ko sagoɓe ñiɓalde gotel soɓe eggiɓe keewi ko yaadude e kindi mabɓe ko ɗum saabi ga hinde fulɓe mawde nde sa naati e nder kindi mabɓe aɗa tawa kindi nderderi kindi nderderi ɗe keewi ko ruttindeɓe lesli mabɓe saabi ɓe gonani ɗo gotel ɗum waɗi nana jasarnaɓe nana jawɓe nana taw ɗen ɗon kinde nana feresɗe nana jegues nana way noon ɗum ɗo ko kindi duttinoje ɓe iwdi saabu ɓe ñiɓani ɗo gotel beele janggo e jaam so aroɓe garoyi ina ganda wontoɓe ƴummi wontoɓe jeeya jawɓe nan ɗon ɓe ganduɗa ɓe yalti e mumen jawo dalli en ma ina gasa garten hen kamɓe ɓen ɗon ɓe jogui kadi kamɓe nden ɗon hinde fulɓe aynaɓe ɓe jogui leppi mabɓe faaro wona arɗo wona joom hen sahaji wona éliman e leppi goɗɗi gonɗi ɗon so en jawti ɗum no waɗi hinde wonde ɗimmere e nder rogere hinde rimɓe ɓe mbiyat ɗum ko jawanɓe jalti koye biteɗo duwalla haaji jawɓe jettode mabɓe goɗɗani jeetati walla jeenayyi walla jeeɗiɗi ko daaf yettode adidi e nder jawanɓe ko ñaan ko bokum ko jadd ko jiim ko la ko sam ko basum so tawi mi yejjiti yettode wonde cifti noon mi ko ɗeɗo goni jettode mabɓe ina waɗi hende ɗimmere tataɓere wi e nder rogere rimɓe witede toroɓɓe wiya kamɓe koɓe abbitiɓe koɓe gaari ɓooyani ɗum noon ina gasa taw wona kamɓe goni abbitiɓe koɓe gaari ɓooyani kono mbiyen koɓe keeɓi laamu ɓooyani fayidagal mabɓe feeñani so wonande Cheikh Souleymane Baal en mbaɗi la révolution du Fouta en 1776 e on saaha hankkadi wonde toraɗagal watti farnorede kono ko ali ɗum ɓe galana mbiyen en galana hay gueɗal ɓe galana hay gueɗal gotal e nder rendoji men kono noon kamɓe wondeɓe yimɓe ñiɓɓe jooɗiɓe no gotel ɓe kalfina jangde ɓe kalfina ko fate Ganndal te eɗen gandi kala kalfinaɗo ko fate jangde Ganndal Damal Ganndal sa renaki ko an ardoto kala hunde ko ɗum mataw rottiɓe sembe on ɗon gardigo godagal mabɓe kadi wiyama ɓooyani ko hinde sakketide arde hay so tawi kadi ko hinde nde ganduɗa nde udditi dambuɗi mum ha ɓooyi uddi dambuɗi mum ɗum ne kadi weeɓani e kinde hinde nattinde ko heewi ummiɓe e leƴƴi goɗɗi walla ummiɓe e kinɗe goɗɗe wayen wonde foof mbaɗono Seydou Kane ni historien wi noon hay so tawi ɓe ɓooyani kam tawi ɗum Niger tawi ɗum e leyɗele goɗɗe taw ko leyɗele fulɓe te toon sa yeehi ɓe ɗeswade ni kono leñol ni cuballo woni hinde nayoɓiri e dogere rimɓe cuɓulago woni hettuɓe maayo toppiti ko fate ndiyam e kala ko soomi e mbirnide ndiyam waɗi kamɓe ɓe ummi ina woodi e mabɓe ummiɓe leƴƴi goɗɗi janti e nder leñol fulɓe ɓe gona noon yowitiɓe to banggue faggudu saabu ɓe guuri koye awa ndemo guila paale ha e pooɗe ɗum rokkiɓe dimagu mabɓe kono ko hinde wellitare nde ganduɗa nde ina jogui wellitare la liberté ina jogui udditare ko ɗum saabini to banggue pinal men sa ƴeewi nalankoɓe hewɓe saabu mumen wonde yaltude nden hinde ko kañumen nalankoɓe hewɓe sa ƴeewima taw ko subalɓe waɗi noon ko hinde nde nde hiidata ko nde wellitore nde wona hiiɗore nde wona maɓɓore hinde joyoɓiri e nder rogere fulɓe ko wi e nder rogere rimɓe witeɓe seɓɓe ɓe miijoji wittuɓe hewɓe adan wiyeteno ceɗɗo ko on mo ganduɗa o toppitaki ko fate diini to banggue iwdito wonto garata so pullo wimo o ko ceɗɗo ala o yiiɗi wiidema ko o wona e leñol ngol jeeya o ko soninki walla oɗo ɓe mbiyata ɗum ko ceɗɗo hen sahaji ni eɓe tooña ɓe mbiya ɓe ɓaleɓe mataw kamɓe fulɓe ɓe walla enen fulɓe ɓe mataw mbiten ko enen goni woɗeɓe jeeyaɗo e leƴƴi goɗɗi walla ummiɗo e leƴƴi goɗɗi kono noon kadi ponku mabɓe gueɗe mabɓe tigui rigui peeƴi koye laamu deniyankoɓe ko ndene ɓe ɓuuri teskinde laamu deniyankoɓe saabu ko kamɓe kanno laamu ngu hani so tawi a haali Samba guelaji jeegui yimɓe cikka ko ceɗɗo kono ala ko pullo jettateɗo ba kono wonno ko seɓɓe kiɗiɓe kañumen joguino laamu ngu sa haali Samba guelaji jeegui yimɓe cikka ko ceɗɗo ina woodi seɓɓe koliyaɓe seɓɓe wurankoɓe seɓɓe koliyaɓe ɓe hen mbi ko yowitinoɓe koli ɓe hen mbi ala koto ummiɓe to koliya e nder leydi Guinée
ina waɗi labboyaɓe ina waɗi duganaɓe ina waɗi wurankoɓe awgalinaɓe to tawata jettoje mbaɗe no kogor malor lakon sebor eko nandi hen sebor eko nandi hen eko nandi hen kamɓe jogui kala ko fate kisal e nden sen diwti rogere yimɓe garen e rogere ñeñɓe to banggue filu ko saabu wondeɓe jogadeɓe ñeñal noon e fannuji ɗiɗi ina gasa taw ko ñeñal to banggue golle woni pratique wawde gollude ina gasa taw ko ñeñal to banggue ɗemgal ɓe hen mbi koɓe jeegomo ɓe hen mbi koɓe jeegomo woni ñeñɓe mbi ala min goɗa jeegomo komin joyo ɓen ƴetti hinde ngawlagu mbaɗi ɗumen hinde banggue mbasi nattinde ɗumen e nder rogere ñeñɓe ɗe kono sa ƴeewi ngawlagu e nder ko gollata e nder ko wawde sañde e nder ñeñal ngal jogui e wawde aska en mbawa wiide eɗen jaltinaɓe ko fate ñeñagu ñeñaɓe to banggue sawto e to banggue gollal sehde tafde mahde ñobbude golle mabɓe ina keewi ñeñal to banggue sawto dande ko ɗum saabi Abdoulaye Barma Gueye Fall e nder deftere la société wolof nde kalɗen nde fecciɓe e pecce ɗiɗi woni wiiteɓe jëf lekka e wiiteɓe sab lekka ɓeɗo mbarñat ñaama ɓeeto kaalat ñaama nguuri koye ɗemɗe mumen ɓe hen ɓen noon woni hen ɓe ganduɗa ɓe ko konngol taftorto rendo ɓeeto ko golle tafto juuɗe mumen walla koyɗe men taftorto rendo ɓeeto ko konngol taftorto rendo waylude ko tago adantewo ittude tago adantewo wattu ɗum kuutorgal wattu ɗum walla tatto ɗum e rendo kañum e sawto eɓe mbaɗi wiiteɓe mabuɓe gollal mabɓe ko cañu ko baylu ene waɗi kadi baylugol ɓakkere wattu ɗum goɗɗum ɗum ko rewɓe ɓe ɓuuri hettude hen hayso tawi hinde buurnaɓe hinde nder ndere ina hetti hen ko kamɓe joguino kala ko fati e koltu e ñantugal mabo gadano wiyama wiite ko jomtel jaaɓal ko kañum addi ko wiite ko mababu ɓe pecci e dogue tati mabuɓe sañoɓe mabuɓe jawɓe askinoɓe jawanɓe askinoɓe mabuɓe jawanɓe askinoɓe jawanɓe e mabuɓe suudu paate wontuɓe nalankoɓe caggal nde pateru Malik feri ay gamaji ardi e mabɓe ardi e coyel sanga adiara ko kañum woni biteɗo maba gadano sañoɓe ɓe titonu men wiyete ko jarno to banggue musique ɓe jogui koko wiyete dillere ko kañum ɗum woni jammaji mabɓe kala koɓe mbawi hen wonde noon pecce nderderi jettoɗe mabɓe kam ko goote ko guise ko jong ko kase ko keneme ko kiiɗe ko kume umara ko kundul ko sangot ko sare ina gasa wooda mo jejjiti somi yejjiti tawata komi diwɗo walla komi juumɗo abbitimo jettoɗe goɗɗe ko wayno dia ko wayno daabo mbayi jaayi sokomo si abbitimo hen to banggue wayluɓe bayla woni hinde adidi mbaylago woni hinde adide nadde ma mbiya ni mbaylago woni la première civilisation nde garata min nde mi anda mbate ko wuuro wayluɓe de haɗa min jam jeeɗiɗi woto cikke ko woto cikke ko waldeɓe lombademi hakkude camɓe waɗi mi wiide noon koma garmi ɗo gandumi ko wuuro ngo ko wayluɓe ɓuuri ɗo hewde ɓuuri ɗo jogade doole ko kalten ko ɗo ko taarigo rokki en ɗum ko hinde adidi saabu kamɓe gadi fergo adigo arde ko fergo dia oga en woni joom oguirɗen woni les hommes au minerai ko kamɓe mbaylanno jamɗe e jiitugol jayge kadi ko kamɓe gaddi on ɗon waylo ɗum waɗi ɓe goni première civilisation inde nde haali hoore mum fawade e baylugol woni ko wiyete ko la transformation ko ɗum woni golle mabɓe eɓe kamɓene eɓe pecciti e pecce wayluɓe ndeneeri walla wiyeteɓe sayakoɓe e wayluɓe ɓaleeri fergo adingo mbiɗen ko dia oga en joom ogirɗe en to gaayi Afrique banggue hirnadi ɓuuri tengtude ngoral maayo Sénégal kamɓe dia oga en wiyama wonde ko ɓuuri ko e hewde mabɓe koɓe wayluɓe ɓe gonno bayno ndeneeri yettode mum ko si ko ɓuuri kone hewde e masina kono caggal mum won hollirɓe wonde camɓe mbi ala saabu minen min ummi ko cham ko fergo addi amen ga cham o ko kañum wontoye cam ɗum ko miijo tan kono won wonɓe mbi ala cam o kay waɗi ɓe yettede cam ko iwde sererare nde waɗi ɓe yettede saabu e nder séréer ciyam mbe sikki woni rokkam walla woni addu ciyam rokkoy ɗum ɗon e kala ko wawi hen wonde koɓe hinde adidi koɓe hinde kadi nde ganduɗa nde joguima laamuji gadani eɓe kewi jettode hen sahaji cikka ko jettode arani en cam o nan ɗon hen sahaji janha nan ɗon job ene yanta hen jaw ne yanta hen kono kante nan ɗon hen sahaji laam mbayi mbow wiyama kañum woni yettode adande to jolfuɓe dow kañumen mbiyata ko pen e soggo silla
ha ni hen sahaji tuuri ɓen ɗo fof ina wayno ko jettoɗe ɗe ganduɗa ɗe ko jettoɗe wayluɓe ha ɓooyi e nder civilisation gandirtaɓe gonino lamɓe ko e nder civilisation kala nde laamu liɓi laamu waɗat feere ha bonnita laamu ɓennugo ngu ɗum hay hande ɓe sikki hay hande no Macky Sall bonnirno Ablaye Wade ko noon ɓe sikki Pastef woni bonnirde Macky Sall dette no mbiyata ɗum dette caché e ko way noon e ko way noon hay ɗum sa mbi ene ɓeetoɗi nde lomti wayluɓe mbayda mbatti wiide ɗum ɗo ko jonde bayla mbi ina nafa bayla o mbi ina kalɗo jooɗoto jooɗota ko ɗon walla mbiyamo ni ina wayno ko ɓaleejo par ce que laamu ngu ummima e ɓeeto arteɓe ga mbaɗen feere ko wiyete ko la délégation ha bonniten ɓe beela feere mabɓe ene boona eɓe ganda ɓe pirtani hay hunde kono c'est la première kamɓe goni laamu gadimu ɓennugu toon sen jawti ko sakkeɓe yettode mabɓe adini ko gaako pour le gaynako o wonno wiyama o wi ko joom karallagal to banggue wuuro o wiyete noon ko gaako jaali Hammadi Salli wonto wiyete yettode mabɓe arwande ko gaako o mbiɗen kono noon kadi wiyama wonɓe garata ko tuure iwde e biteɗo yereru moodi eli wonande sakkeɓe ɓe so a yeehi to banggue jolfuɓe to yettode mabɓe adiɗi toon ko tukurla woni yettode mabɓe walla wonɓe mbiya tukurla to safalɓe ni kamɓe kañum ko si en woni yettode sakkeɓe adiɗi firtiki ne tawe e nder leydi ɗi foof sakkeɓe woɗeɓe e sakkeɓe alawɓe ina goodi titone mabɓe mawde ko foye siri woni titode lefol mabɓe eɓe pecci e pecce kono aɗa tawa toon jettoɗe kewɗe ko wayno gaako ko wayno beey si tugurlo tuure e won jettoɗe goɗɗe baɗe noon jaafoɗon mi jettoɗe ɗeɓe limtade ɗe rogere wonde nde ko lawɓe won wiɓe wona lawɓe wiyeteno ko lewɓe iwdi mabɓe ko ɓuuri ko en ina heewi jeese kono kam jettoje mabɓe adantere ko wotere ko sow e kala koɓe mbawi wontoyde yettode iwdi mabɓe ko sow eɓe mbaɗi kamɓenne pecce ɗiɗi ina waɗi wiyeteɓe lawɓe laana jagguɓe e nder lawɓe ko kañumen goni rimɓe ina waɗi wiyeteɓe worɓe jettode mabɓe noon ina keewi no mbiruɗen ni juum ma en gar e jettode ɗe ɗo e less e limdude ɓe lawɓe laaɗe ɓe ina wayno kañumen mbattinoyi ko e nalankagal ko ɓuuri ko ene hewde kono titode mabɓe ko kalamban lawɓe worɓe ɓe kañumen titode men ko malaw ɓe jogui kutorɗe gandaɗe kono noon jettode mabɓe ne keewi ene waɗi jantuɗe hen femme nan ɗon gajiga nan ɗon jofuɓe mbi gajaga dia yante mabɓe hen sahaji sook taal tunkara wañ eko way noon jettode ina jantodira ko wayno wonde foof ko sow woni yettode mabɓe adanteɓe kono noon ɗo fof sen gari mbiyen ɓeɗo fof ko fulɓe saabu won tingol walla konngol anndini en wonde pullo dikku labbo sambo bambaɗo dembo kamɓe tata fof koɓe fulɓe to banggue iwdi to buurnaɓe jarani ko eɗen kaala ko hinde nder nderi woni wambaɓe senguilier o walla tellal ngal ko bambaɗo ɓen ɗon jalti walla jaati mumen tigui rigui jaati mabɓe jaatiraɗo mabɓe gadanu wiyete ko kanni ba woni yettode mabɓe ɓurni yajde noon kono noon aɗa tawa hen jettode goɗɗe jaaha hayre law tawa ɗon jajaɓe ko noon jaaha mairie tawa ɗon guise o tawa ko bambaɗo jaaha ko wayno ceelaw tawa ɗon jum o tawa ko bambaɗo wonɓe ɓe ko awluɓe e nder hinde ñeeñɓe mbaɗen ɓe hen wonɓe noon wiɓe kamɓe ko rogere mabɓe heeride kamɓe nafoore mabɓe ko moftugol kala ko fati e gueɗe taarih askoji e kelle dartol e ko way noon adan eɗen mbawi wiide ko seɓɓe joguino hay ɗum koɓe jogui hande yela ko adini eɓe kefta ɗum ɓe sikki en kalino ɗum e yewtere men rawani walla rawani nde gawɗo foof noon ina joguino jambare mum keeriɗo to banggue iwdi te adan wonno tan ko awluɓe seɓɓe ala awluɓe woɗɓe seɓɓe tan joguino awluɓe moni foof yaadi e jambare mum e nder tarih ina woppiri en ko wayno saw malal laya ko kam wonno gawla guelajo jeegui tarih ne woppiri en farbaguel wonno gawla boubou moussa e ko way noon jettode mabɓe ko laam ko mbay ko mbeng ko mbum ko ngom ko ndiaye ko ñang ko sek ko sammu ko sok ko sammu e ko way noon e waɗi rogere wonɓe sen jalti dogue rimɓe ɓe ɗo rogere wonɓe witoɓe jiyaɓe ɗo noon ina alay sago darteɗen ɗo seeɗa rogere witede jiyaɓe won wiyoɓe maccuɓe
woni wiyoɓe gallunkoɓe e kala ko wawi hen wonde alay saago ganden wonde enen ko mbiyeten ko jiyaɓe ko ɗum konngol aada ko aada enen mbiyeten kono l'islam ina waɗi ko wiyanno jiyagu ina waɗi ko wiyanno maccugagu islam ne waɗi ɗum kono so islam ko wiyata ko maccugagu ko kala mo ganduɗa o a jaggama prisonnier de guerre tawa a wona julɗo caliɗa tuubde ko an woni maccuɗo ñalawma mo tuubɗa o a natti wonde so tawi koto l'islam duttiɗen enen noon ko mbatten ko aada tan mbatten ko mbatten ko fof ko ɗum aada tan ɗum kadi ko tarik ɓennuɗo wonno mataw hande ni yimɓe ina kaala ɗum ni tan kono eɗen gandi ɗum natti farnorede e nder rendoji men e kala ko wawi hen wonde kamɓe koye mabɓe ko ɓuuri ko hen hewde woni wiyoɓe jiyaɗo firti kanko dey min ganda ko woni kono ko ni min jiirimo ko jiyaɗo eyyi ko hen wonde foof ko ɓuuri ko hen hewde wiyeteɓe ɓe ko maccuɗo walla wiye jiyaɓe ko ɓuuri ko hen hewde ko arani en e leñol ngol c' est à dire ko yimɓe ummiɓe leƴƴi goɗɗi tawa ne jogui toon ndimaɓe mumen timmugo garta ga so garti ga tan enen wonno ko ni tan jiiruɗen ɓe teɓe tawi gueɗe ɗe foof peccama ala fof koɓe mbawi halfinede ɓe gonata ko au service des autres wondere au service des autres woni gollanaɗe wonɓe ɓe addiɓe wiyede jiyaɓe wiyeɓe ɗum ɗon ɓe jehen noon ha mbiyen hankkadi eɗen nawa ɗum to banggue diine kono ko mbiyeten ko maccuɓe e ko diine wiyata ko maccuɓe ganden kam wona gotum ƴeewen jettoje kewɗe ma taw ɓeɗo ɓe gona e leñol ngol ni jeeyno kono ko ummiɓe leƴƴi goɗɗi garti e nder leñol ngol kono wonno ko ni tan jiiruɗen ɓen ganda hol hinne wonde mbattaten ɓe tan jagguirenɓe ɗum ɗon joni noon gam tongude beela hinde ina jogui fayida e rendo walla ala aha kay ina jogui fayida e nder rendo saabu e sahade gurɗen e ko wiyete troc woni cippam gadda ko joguiɗa mi wostoma ko joguimi ko eɗen gandi alay saago ko wiyete ko la spécialisation moni foof wodale heedi gonɗo on alay saago ɗum wooda wadde nafoore nde witake woodani saabu min goto o mi wawa wiide yomi jooɗo mbeɗe jangguina mi wona kadi gaynoyowo mi wona joguiɗo kisal mi wona jimowo yela mi wona kedde e maaji mi wona joni noon alay saago gueɗe ɗe pecce labbo foof dardo e tundi mum lawɓe ɓe jaafomi moni foof dañale heedi wodoɗo heedi ɗum ɗo wadde witake ala fayida ko woni ko ɓuural kadi e nder ko wiyete ko kindi ina jibini ko wiyete passiragal jibine gacci jibine rentade jibine hormo jibine hurum ɗum ɗo foof wadde firti ko so hinne ala sa ala mo kersata so ala mo itanɗa gueɗal ɗum ɗon firti ko ɗo wonno cifortoɗa so pasama haalde ma tan a dartot wonko jiɗata wadde so pasma wimo woto waɗ ɗum ɗo tan a dartot goɗɗum ɗum caɗele goɗɗe hende koko fati e dewle hen saahaji yimɓeɓe ndesodirta e nder koye men kono yimɓe yooɓe paam wona ɓe ndesodirta saabu ɓe ɓuuri ɓe kala cikkuɗo ɗum a funti hoorema ɓe ndesodirta o addi ɗum ko saaha bindol nde wodano saaha nde bindol wodano nde yimɓe kutorto hito woni loyalité nden ko wiyete ko Ganndal moftate koye galle e suudu Ganndal subalɓe Ganndal seɓɓe moni foof ɓe jogui dillere ɓe jogui ceefi mabɓe lawɓe so gari e lekki ene jogui daaɗe natirɗe subalɓe so ina mbaɗa salali Mouhammad walali Mouhammad woɓɓe ɓe foof ne jogui ko ina natir joni noon Ganndal ngal ko ngal Ganndal galle tawde ko ngal Ganndal galle min goppata debbo jahowo o ina yalta galle ina nawara Ganndal ngal ina nawana ɗum hinde wonde ɗum waɗi ko wiyete ko mariage uji ɗi woni desodiral ngal woni hakkude men beela Ganndal ngal ina rambo e nder hakkude men mbasen pertude pouvoir Ganndal ngal joguiɗen ngal goɗɗum ala so wona ɗum ɗum tan woni ko addi ko ɗum ɗon kono kala goɗɗo cikkuɗo wonde ko saabu minen ɓuuri ɓe walla minen ɓuuri ɓe heddi noon kala ko heccima a rentoto ɗum kala ko heccuma e nder rendo a rentoto ɗum sa tawi ɗum wiye ko ni aduna ngo yarata hay sa fuɗɗi ɗum a ala hen hay bakkar goto kono noon wonko ganduɗa ko ina dago taw yooɗani wonko ganduɗa ko ina yooɗi taw dagaki koye on fannu tan nawdaten gueɗe ɗe ko wona ɗum ko to banggue ɓuural gongal ngal hen kadi sa ƴeewi joni gotako e moni foof anduɗi ɗo foti heenti ɗum addata ɗum ko kindi addata ɗum sa yeehi joni e joolaji jaafoɓe monsieur Sagna to banggue iwdi makko ina wawi taw ko joola o yaafoɓe kamɓe sa gari joni hay baɗu moni foof addorta ko jooɗorde mum par ce que la société est égalitaire, elle n'est pas hiérarchisée. hay fannu no
num yimɓe gurdata to banggue renno an heɗat ɗo kamɓe ɗum ala toon te kadi moni fof ene jogui konngol mum e ndimagu mum ala konngol ngol ganduɗa ngol ruttinto ɗum walla ruttinta ɗum koye indi mum ɗum ne kadi ko ɗum eɗen mbawi wiide ko ɗum caɗele goɗɗe ɗe ɓurɗe mawnude ko wiide ina ƴetta hindi ina watta ɗum leñol walla ina ƴetta hindi ina ɓurda ɗum leñol caɗele ɓurɗe mawnude ko wiide ina ƴetta hinde nde ina watta ɗum leñol hinde e leñol wona gotum ɗum ɗo ko masala ha gurdam waɗi ha waɗa ɗo yeta ko sabu contexte géographique et spatial contexte mo ganduɗa o woni ko wiyete danger o waɗi ɓe yoɓe keedga ko ɗum tan adduno ɗum ko ɗum adduno ɗum ɗum noon tawde ko ɗum ɗon adduno ɗum kono noon hankkadi yeehi ha ɓooyi watta goɗɗum ko ɗum watta goɗɗum ko fof yo en paam ko en leñol gotol e nder ɗeɗo kilɗe sappo e ɗiɗi ɗe yimtuɗen kala hinde hen ene jogui ko ina adde e nder leñol ngol wadde hinde ɓurani hinde kono hay hinde wotere ɓurani witane ɓuura leñol neɗɗo kadi a wawa yimde hinde ma ha mbiyaɗo ɓurno hinde ma leñol mbaɗono am ni namdata ko neɗɗo holko woni wondaka holko neɗɗo woni mataw hen sahaji yettode ma ne wawi lawademo walla sikkinaɓe ko ɗum ɗo gonɗa kono ɗum firtani hay hunde e nder gurdam duttoɗen e konngol jomiraɗo gasiren ɗum wi jomiraɗo subhanahu wa taala wi e nder suratu hujrat woni konngol men cakkitingol e nder yewtere nde wi ko ya ayyuha nnasu inna halaqnakum min dhakrin wa unsa wa jaalnakum shu'uban wa qabaila litarafu inna akramakum inda allahi atqakum inna allahu alimun khabirun allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam.